Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe dental diine e dendagal ko jokki e dental diine ko woni funnange hirnange rewa worgo, ko woni hen sukaɓe e mawɓe, rewɓe hen e worɓe hen, adiɓe nadde dental ngal, hayti sakkitiɓe nadde dental ngal. Goto kala ɗo woni ene wiye assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamina. Hande ko ñalawma alkhamisa ena hawri e 16 lewru nayaɓuru e hitande 2026. Ɗum woni 16 quatrième mois 2016. So jiiɗen kollira ɗeɗo kaɓorɗe meɗen ɗe ndenduɗen jeyduɗen, wona hollirde ha tan hollirde wonde ene yiɗi hollirde ala, ko ha ganden golle men no mbayi, ko golle men ɗe golleten ɗe wasatamo andaɗe anduraɗe. Wo amma kay arnoɓe galle ɓe, ɓen kam gandi golle ɗe no mbayi gamen ga. Heddi noon ko heddiɓe ɓe ganduɗa ngaraɗe ga ɓe, ɓenne kolle ɗum, ganda ɗum, paama ɗum. Ɗeɗo portaɓe fof aɗe gollo, ɗiɗo urate fof ene gollo, kala ko jiiɗa ɗo ko gollogal, ala ko woni ɗo ko wona gollogal kone gollo. Oɗon jiiya golle ɗe hay son kalanaka de, saabu wona golle pefindaɗe, ko golle gollaɗe jiiruɗon guite moɗon. Gila noon holden gila 16 quatrième mois 2016 ko nden gudditen dental biyetengal dental diine 1 e ballal Allah e sembeji muɗum. Eɗen jaha noon seeranɓe heɓa noon ndewi e maggal, goto kala gollima hen fodde mum nde Allah wino yo gollunde. ene jokka ha yettima oɗo alkhamisa hande kawruɗo e 16 quatrième mois 2016. eɗen keɓa duuɓi 10 e ballal Allah e jingere muɗum. Kadi min jawani hay goto e moɗon, saabu ko yiddeji mon gaddi on e wallodirde min e wallodirde e men golle ɗe. Ɗeɗo golle neɗɗo goto wawaɗe gollade. Eɗen jetta noon dendagal gollodiɓe fof, adiɓe gollade hen ɓe, hayti sakkitiɓe gollade hen ɓe, goto kala darde mum yiyama hen, e dendagal waɗɓe hen jawɗele mumen, e dendagal kadi anniɓe wadde hen ɓe, goto kala amin ñagono ɗum Allah ɓeydare ɓamtare yajede. Saabu goto kala yiɗi ko yo galle o yaaru yeeso no jiɗɗen wahe ni, goto kala ko no yiɗi wahe. Ko ɗum saboto saha fof eɗen kirjina, eɗen kaala, eɗen kollira, eɗen kaala, eɗen kollira. Gueɗe kewɗe nan ɗo ko onon coodi ɗum, so sodano ko arta ɗo, kala ko ndennina, kala ko rendina en ñamata ɗum. Jiɗɗen ko gollete ko tawa yettoro no ɓuri yoɗirde. Nde wonno neɗɗo sa woni gardiɗo a tampi, kala hunde ma nan kono nofla tan mbayana anana ko haala ko woni. Kono ɗeɗo golle son kalanama no ɗe mbayi, tuggude tan gila nden ceerno Abdoullahi Sarr en, ceerno Ghalibou Ba en gandi ko haalte ko. Nden saɗa nanga ƴettoɗa ko feɗenu ma tan pawa ko nangate ko tan, jungo ma ngo lamma wula jaw accitta.
on saha ko non mi nangiranno. On saha kadi e jogino kadi ko wiyete oto. So jeehi ha e laawol ko nangete ko yonti en darata e nokku gooto hay so nange tawi en darata e dow nange he udden wirdi ha timma eɗen nder eɗen nanga eɗen mbarñi cebek ɗon ɗo gasani en ngala laawol accidde so gasi ɗon kadi jokken e haajuji meɗen en jaɓata ñalawma o timma ko aadunira e julɓe ko taw ɗum yiyaka ɗum ɗo kaɓorɗe kewɗe coodama ɗo boni ɗe hen beddama ɗe ɗo kedditiɗo ene taw o saha joni on jiɗum ɗo kono ha joni en keɓanta ko wiyete caméra ko peeje tan gollirten enen ko peeje tan jogiɗen en ngala kaɓorɗe golloje ɗe jiɗɗen dañje ɗe ha mbawen gollal rendo ngo ko jiɗɗen gollal rendo ko kono noon ɗum ɗo kadi yawnaki ɗum ɗo ko yawnaki sabu kala mo andi ɗum ɗo ene andi yawnaki sabu ko woni ɗo ko addi ɗum ɗo ene ko jawdi ɗum ɗo ko jawdi addi ɗum ɗo e peeje e balle mon e jingere mon yawnaki kaloru maydu ko keɓɗen hen famɗi heewi cooden hunde mbatten ɗon kala ko hunde yonti cooden seeɗayel men mbatten ɗon sabu seeɗa o ko soodete seeɗa ko ɓuri hay batte o eɗen jara noon on saha wonno ko portable gootal eɗen gollida e maggal eɗen jaada e maggal ha wonti ɗiɗi eɗen jaada e maggal ha wonti tati ha won nayyi e joyi e jeegom ha joni ayi arde kewɗi machallah ɗum ɗo ko ordinateur uji ɗum ɗo ko tablette aji ɗum ɗo on jii ɗum joni so jii on gandi ɗo ko nokku gollirgal ɗiɗo siège uji ko goto men soodi ɗum e gueɗe goɗɗe sa safa tan goto itta hunde waɗa ko waɗa fayida on fayida itte waɗe ɗo e nder suudu he minne kala am kala ko dañjomi ko mi watta hen watte ɗo to ene fof ndeni gollal ngal ɓe hen gaddat ko adda ko wawata timmude ɗum mi daña goɗɗum mi watta hen timmin ɗum ɓennen golle ɗum woni golle ɗe kala nde pinɗen eɗen jiiɗa golle ɗe ɓuura yaarude yeeso sabu ɗe golle ko golle jawdi noon so arani wawata golle ko wona jawdi ɗum noon wadde moƴƴata e men enen fof ndenden jingen ɗum kaɓorɗe kewɗe enen goodi ɗo jeeyete kono en ngalana ɗum coggu saka coodiyen ɗum oɗon gandi ɗum ɗo joni peeje kewɗe nanɗo musidɓe goto nanɗo eɗen gonde e makko on wiye Abdoul Aziz omo yette Xumma o nangi hen nangal tiidngal geɗe kewɗe koye makko janguɗen ɗum geɗe kewɗe koye makko ɗum janga koye makko ɗum wawa omo tinni omo dari jamma hen ñalawma hen kala cohlumomi hay nder jamma puggumomi o arat ɗum noon on kadi ko hen jeeya e woɗɓe waɓe noon enen kala nde pinɗen eɗen jokka gandal eɗen bitta gandal kala nde pinɗen eɗen ɗaɓɓa gandal eɗen bitta gandal ɗum to woni haaju men e ngala goɗɗum ha ɗum noon wadde ɗeɗo gande nafata noon ko gila joni ɗe keblane ko waɗe hen gila law nde wonno yaadu so yonti waynata ko hay goto gande ɗe so mbattaka e nder kaɓorɗe janggo e jaam ɓiɓɓe men aroɓe ma don ko tawɗo gandal ɗeɗo gande noon moƴƴata ko nafata ko enen wonɓe hen ɓe taw eɗen gollo hen eɗen mbaɗa hen gande ɗe e nder masiŋaji he enen mofto e weeyo he janggo e jaam sen jiyaka tawa noon ɗeɗo gande gonti e nder masiŋaji neɗɗo nguranmo juulani on jii heɓe ndewiɗo anduɓe hoto ɓe goni ɓe jeehi kono ɓe gacciɗo gande ɗen gande nana jaahaɗo ha joni nana jaaha ɗum noon wadde kala gando eɗen gandi ko gando en ballanmo gandal ngal andi ngal dokkenmo kaɓorɗe o foti gollata ɗum haw golla ɗum beele ɗum wonta nafode rendo kono so goto fof wi on jarama jokke golle min beltima taw adda ko jokkide golle ɗum kadi ene amna golle
gollotoɓe ɓe on ballaɓe no ɓe gollori kala lewru mayndu. Oɗon gandi ko jawdi o hatajinta waɗe hen wadde kala neɗɗo ɗo gonɗa fof aɗa jogitiɗon dental aɗa wone maggal naf dental ngal ballangal jinganangal. Wonɓe hen ɓe ko anduɓe, wonɓe hen ɓe ko janguɓe, joom gande en on nangudirata mabɓe, onon joom jawɗele en ɓe dusonɓe eɗen gueɗe saha fof oɗon gandi nokkuji mabɓe codanonɓe koɓe gollorto. Hande Allah waɗi hande kaɓorɗe ɓurɗe yawde ne godi. Hande adan wonno tampere, hande fof foftini, hande fof foftini. Tata jangi tan andi gandal ma tan gueɗe kewɗe hande Allah waɗi sutura wonti gandal jawngal. Dental diine oɗon gandi wonno ko gotal. Allah walli en agal yaha ha gotal ngal heewi. Mbaɗen ɗimmal, tataɓal, nayaɓal, joyaɓal ha keɓɗen jeegom. Ko balla Allah wona en keɓino jeegom kadi jaaɗen e ballal Allah eɗen bitta ha jiituɗen feere ɓurde ɗen ƴettuɗen dental nayaɓal ngal, joyaɓal ngal e jeegaɓal ngal rendina watta galle gooto. O jii ɗum wona kadi eɗen bitta ha jiituɗen kadi gandal gongal ƴettuɗen dental dina 1 2 3 4 5 watta galle gooto. On jii ɗum jaaɗon ha keɓɗon ujunere neɗɗo fawde. Kadi ngal ɗon kadi waɗi caɗele guddimi gongal ngalne naata hen ha woni ujunnaji ɗo ha woni 100 pawɗe neɗɗo. Ɗen ɗiɗi gona yaade aɗa jaaha saha fof kadi mbaɗen kadi guelebaji men kadi lawƴe ha laaɓa ande wonɓe hen eɓe ngala hen kadi garten kadi jokken golle. On jii ɗum saha fof waɗe guelebaji. Guelebe o noon wona haare wona dugo ala ko mi taw mi anda wonɓe hen eɓe ngala hen. On saha noon fof lawƴe ha laaɓa cer kala gattu kam ma andu o kam ene hen en jeeya hen woni hen. On saha noon woodi wiiɓe ko jangoɓe Pular kadi waɗa kadi hebloji muɗum. Kala yimɓe heɓaɓe keble Allah walla ɓen heblaɓe mbawa jangude mbawa windude ɓen kadi ɓe jahala mumen. Kadi fedde mo heble kadi non jaruɗen gila 2016 faade hande en ngala jaɓɓal gongal sona janginde limto hejjo rendinde e tarde. Ɗum ɗo tan woni jangde men enen ko toppirɗen nde wonno janginoɓe woɓɓe ɓen keedi ko bange janginoɓe keedi ko bange. Minne ballalam faade e moɗon ko etade mo yiyata bindi o holno wallirte yiye limto to Qur'ana e to Arab e to Pular. Ɗum ɗo kadi woni fandare men. Eɗen jahara noon ha ɓooyi kadi guddiɗen ko wiyete Telegram. Donc kadi waɗa toon gueɗe kewɗe on jiiɗum on gandi ɗum. Eɗen jaaha ha ɓooyi kadi guddiɗen kadi ko wiyete YouTube ko Facebook en gueɗe mbaɗe noon fof ko gande lomba toon nan toon oɗon gandi ɗum. Kadi Facebook o on uddita ko hitande 2007 wona hande 2007 uddita kañum mo ɗum ɗo mo Facebook o. Eɗen gundi hen eɗen gollo hen eɗen jaada hen ha waɗi saha noon o waɗa pirate o bonna woodi natɗo hen waɗi hen gueɗe mum bonɗe sikke ko enen tawana enen. On saha garɗen kalne rennogo woodi natɗo e nder compte men he e waɗi hen ko fewani. Allah waɗi noon kisa badirague men gotel naati hen itti ko boni ko ha laaɓi cer. On saha mbawmi heptude kadi compte o jokkumomi wona ɗum fof non toon. Nden ko toon gonoɗen eɗen binda bindi eɗen dokka dowuji eɗen dokka nafoje ha woni dumunna kadi egguɗen jaaɗen e nokkuji goɗɗi dente kewɗe pooɗi en nanni en e nder mumen. Maya fodde hedde 16 groupe mo ganduɗa mo nananomi. Kala hen groupe ene jangguine bangue mi ñalla hen subaka ha hiire ha nder jamma.
ɓe janga gayna ɓe nan non gorumi ha woni dumunno goto mi sellani lelimi fodde balɗe 15 hay goto ala garɗo wiidemi jam waali jam ñalli ala kattinmi hay goto nde camormi cellumi bammi jikki sosoɓe hol noon dendagal groupe mo nananomi ittumi ha laaɓi cer jaltumeji ko nden noon woni hitande guddimmi dental biyetegal dental diine Daka min ceerno Aliyu to Ba to Horefonde Jalañol on jamma pewnumi ɗum e nder jammago he on saha waɗi hareji dukoji goɗɗi hay goto anda muñmi deƴƴumi ndejmi ha guri wo dari ɓe hen naati jalti kaali hen haalude hay goto anda kono muñiɗen ndeƴƴen jaado haqqille meɗen ha ɗum ɓenni eɗen jara noon eɗen ɗaɓɓa seremɓe waɓe jangguinde joguiɓe gande mawɓe hen sukaɓe hen ena gara hen ena naata hen e dokka hen bindanɗe baɗɗe fa'ida yimɓe fof naftori hen ko noon yaara haytti ñalam hande oɗo deke noon wadde so wiyama dentalin tan majjaka e aduna hande o tabu wadde noon ko joom dente en kewɗe ene jokki hen jokkoraki hen noon hay hunde so tan naftude radduno ngo kala natɗo hen e nafa henanno ngo on ko jokku tan wona bonnuɗo bonnani arande hen nawana heddiɓe naftoro hen ɗum sababu so yi teleji ɗi fof ena kaala ɗi kaalide ko ha naftore samɓe wonɓe teleji ɓene ɓe gadda journaliste janani wonɗe e France watte e Pular ko tampere kamɓe janiyankoɓe oɗon gandi ko arra ko arane Pular ay koye ɗemɗe goɗɗe ɓe naata e weeye he ɓe gaddoya ɗum ɓe pewna ha feewa ɓe naata hen ɓe kaala e ɗemgal nanaten yetto en ɓe gona hen ɓe gulla jamma e ñalawma ena hananno ɓeɗon daraniɓe rendo ngo ndende mabɓe sasa fo ballamɓe taw hay goto halantaɓe taw ko an tan umata jawdi ma less numéro makko mbiyama kaari ay belte golle ma ƴetti ɗum ɗo golle mbattaɗe waltorode deke noon neɗɗo kala ɗum wawi wonde yo walle ɗon kala ko darani omo walla ɗum julɓe ballenmo ɗon wona ɗo tan de e kala nokkuji bawɗi wonde ɗo mbawɗon wonde yo darane yo walle kala mo jiɗone walla rendo ngo ndende e makko ballonmo sabu so yeehi tan o yeehi o wartataga nafata noon dow wurde noon ballenmo ko yiɓano rendo ko o golɗum haɗo ko yaade sabu ko jahowo o anda holno yahata o anda ko jamma o anda ko ñalawma o anda ko holnden nde nafata noon ko moƴƴi hen yooɗi hen ko ballodirana makko e on saaha ɗeɗe kala fof son jiidi ɗeɗe kollire holliraka tan saabu yidde hollirde jawdi mum ala ko ha gandon enen ndennuno golle ɗe wadde hande ko ñalawma manditare wadde min gara min kolla on golle mon ɗo jarata ganden ɗeɗo golle ko golle rendo ene fof ndendingo ɗum noon son sa fof amin dokka on herjino yon gar jingon yo gar ballon duuson goto fof ne waɗa hen fodde muɗum ɓe hen jarliti haaji mum ngala e lewru saha fotan woy ko neldi ko waɗi fayida on fayi ƴette soodi e hulɓaɗe ɗo ɗum ɗo de ɓe hen gadda ko waɗi fayida ndenda renda wona hunde soodoye ɓe hen kadi gara cooda hunde adde ɗo heɓe nana mbeɗa andi ɓe kono jarama wadde haalde inde sabu ko Allah waɗirano Allah yi kadi ma Allah yoɓɓe kala gonɗo ɗo e dentale baɗɗo hen hunde ene andi kala mo waɗa ene andi koye fof ko moƴƴata woni hen waɗɓe ɓe lomtotoɓe mbaɗaɗe ɓe sabu neɗɗo o hande o jogo wona baɗowo janggo o ronkitoya oyo mo mbiyanɗa watta e batte o watta wadde te kadi neɗɗo hoto yawe hoto hay goto yawe waɗoɓe ɓe ene mbaɗa lomtowo ɓe mbaɗani ɓe taw ɓen jogo anniya wadde janggo e jaam watata bawno ronkita ɓe kadi gatta kan lomtoɓen ɗum woni rendo yahata hande ko min janko oɗo aduna ko wayi ɓe hande jogoɗa gandal ngal ɓeydo usto walla jawdi ndi ɓeydo usto wadde enen fof ndendini ngal ɗo gollal wadde hande ko ñalawma manditare en keeɓi duuɓi 10 ko yettere Allah so nangano hen arta ha ɗo
so goto fof yalti hiila muɗum mo kaldami so yimɓe mbeɗa haalda e mon ko wonde oɗon gondi e men jamma e ñalawma o yiitan to Facebook to yimɓe heɓen to mofti to YouTube to ujunnaje jeenayo e temedde jeenayo nanto moftini on ɓe fof ko yimɓe ene gollo ene keɗo ene naftoro janngo e jaam sen jeehi tan nanto moftini en ko jangguina fof nanto moftini on kala ko jangguina to mofta janngo e jaam sen jeehi tan heddo toon aroɓe taw ɗum to janga ɗum ɓesgu men ngu ara janga ɗum nduwoni faani wona goɗɗum so yiiɗo dentene mbaɗe tan ko janngo e jaam kaalen hen ko nafata dental so waɗama tan ko nafata ko haalte hen kala ko ɗum ne adda yaw ni adda jiiɓuru reene ɗeɗo golle bonani boni ko wadda hen ko boni ɗum boni wa amma kala ko jiiɗani waɗe moƴƴere ene hen bonan ene hen wadde an suufa moƴƴere mbaɗa hen kala nde pinɗa finiri wadde ko moƴƴi tan haalde ko moƴƴi yaade ko moƴƴi ɗo golle ko golle meɗen hande woni ñalawma mantare dental diine hande heeɓi duuɓi 10 amin jetta goto kala e mon amin jaara goto kala e mon ne wayi kadi kadi golle puɗɗitima hoore Bawol kala bisimilla goto kala e mon en kessiti kadi anniyaji men e golle men jahoje ɗe eɗen ñaagui Allah noon yo Allah ɓeydanen cellal o ɓeydanen sembe e kattanɗe e bawɗe arsugue jaajƴo meɗen gulɗeɗe golle ɗum ko arsugue jaajƴo namto saabu sa ƴeewi wifi o ko joɓeteɗo courant o ko joɓeteɗo connexion ngaji ɗi ko joɓeteɗi jiida noon e gueɗe goɗɗe coodateɗe weeye he fof ko joɓete nafata noon koye jingoɓe ɓe ngara balla ɗum jinga ɗum balla ɗum rokku en dañde kadi mbaɗa hen amin gandi noon goto fof jogui anniya wadde hen hunde fof yarata ko sesa yarata ha yettoɗo yiiɗaɗo wadde amin jetta amin jaara kadi musidɓe men guiɗo men saabi Allah o Abdoul Aziz Hummane ko tinniɗo ko dariɗo e darde moƴƴere gueɗe kewɗe o holli en gueɗe kewɗe o jangguini ɗum e moƴƴere makko teddugal makko e yaajemo ɓernde haqqille o gandamo kono noon omo gollo e nder galle he o ganda gueɗe kewɗe amin denda amin gollodo omo holla min ɗum ɗo ko ni watte kadi o waɗa o holla o walla kadi ko laaɓɗo reedu tedduɗo jenkiniɗo sa yimo andata ko ganda boom hakkille wawi yenkinade o waɗa ko hay hunde wadde kadi gandenmo pamenmo ko musidɗo meɗen ko guiɗe meɗen gondiɗo men jamma e ñalawma o wawa jooɗade ñalawma goto ara galle he kala nde o fini mo ara ha galle he o ƴewto golle men jahoje ɗe ko wodi ko manki hen o waɗa feere ha ɗum feewa o yaaha udata gonɗo bonɗo so tawi tan woodi lawƴede kanko lawƴata ɗum o fewna ha feewa watte fof ha feewa kadi golle jokka portable ɗe wasa ɗe jogo caɗele o ara o fewna ha feewa kadi jokka gollal walla o yiya ko foti nannede e nder majje o nanna hen golle jokka on kadi ganduɗa ɗum kadi on kadi ko hen jeeya on kadi ko ballowo ko jingowo ko toppiri galle o Allah addimi ɗo gila ko addimi ha ñalawma hande o amin jokkodiri amin ballodira e golle jahoje ɗe amin ñaago noon Allah noon moƴƴere onon e makko e kala julɗo yo Allah hokku en sembe kattanɗe bawɗe alhamdulillah bil alamina dental diine heeɓi duuɓi 10 yo Allah hokku en ha dañen duuɓi 100 e hen eɗen celli eɗen kiisi joni noon en kaariɗo kadi ha ñande won inchallahu taala kadi min mbaynima on eɗen jaaha Dakar so Allah jaaɓi ñalawma aljuma o so Allah jaaɓi aljuma o woni ñaagol Dakar so Allah jaaɓi inchallahu taala anni yaade lomtoyade toon ɓe ganduɗa mbawa yaade ɓe lomtoye toon kadi tawto kadi wonɓe toon ɓe kadi ko heɓa toon heewi famɗi Allah sowa ɗum wonto kumtal haaju goto kala e meɗen ɓamtare kadi yeehe e jaam tawoye e jaam woni toon jaam ha Dakar gasi do jaam to eɗen kiisi eɗen celli ha goto fof to e galle mum en selli hiisi ɗum woni ñagano ko hande woni manditare dental diine on kañƴi fof noon ɗe nannama e nder hen kala tan ko dental diine
jowiti e muɗum salminama juurama sukaɓe hen mawɓe hen rewɓe hen worɓe hen kadi ha mo wuuri inchallahu taala kadi mbatten ni yata mo wuuri en ɓuuri ɗo yata mo ɓuuri en ɓuuri ɗo so eɗen celli eɗen kiisi eɗen ɓeydi ko musidɗo mon guiɗo soɓe Allah Yaya l'école Sénégal jogono kaɓore ɗe ko musidɗo meɗen Abdoul Aziz Khouma joguino kaɓore ɗe kadi hañino wonde inchallah oɗon jarlo oɗon jaafo min jarli min jaafima kawɗi jarlaɓe yafaɓe allahumma salli wa sallim on jarama wassalam